coftal ɓallimen Aissatou Ly tedduɓe fofo mon yewtere coftal ɓallimen o yettama kanko Boly Ba. hande kaleten ko kabaru CHAN kawgel fettoɓe bal wonɓe ɗo en Afrique. Kawgel ngel timmi hanki holno jiruɗon desewal Maroc mbiyan heeɓi e yuɓɓingol lawol aronol leyɗe tati mbeɗe wawi wiide to Ouganda, Tanzanie e Kenya. ko wona ɗum mamin kal doggol fettiyankoɓe e noddaɓe gam tawoyede ñalaɗe jeeɗiɗo ɓeyol e jeetatoɓewol kawodiri éliminatoire kawgel manguel adunaru fukko koyngel hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e jeegom wonande Afrique kawodire ɗe mbiɗa sikki puɗɗoto ko alarba yoga eltoɓe peññini doggi fettoɓe mumen noddaɓe mamin gartu hen ko wona ɗum mamin kal ko haɓɓodi e urƴe waɗande e banggue Ligue des champions Europe gam andude diɗɗe pottoje kawdire belɗe ene paada noon holiɗen kawdire patɗon onon ne tedduɓe ko ɗum woni toɓɓe men bisimilla. heedi e karalagal ngal ko Saliou Diawo mi ɓittinimo joni a dogi ha maytori eyo kanko e Malang Sonko ɓe beltanama yaadiɓe men reenu ha Saliou haaladde yaadiɓe men e kala e saaha no gowɗen ko weltare yaadude mabɓe Harouna Déme Dieynabou Sow Yoro Mangara. Harouna ane Dieynabou on calminama. Aissatou on calmitama en calmini kala hettiɓe ene hande ki hiide hen. Salmitama Aissatou en calmini heeɗiɓe men e daaro men kan. Yo Yoro sutudade nde seeɗa anne mata a suwa wottade Dieynabou. Mbeɗa andi ko keyɗuɗo. Ko keyɗuɗo kay. Wottaki taw. Ko ɗum e kay on calminama on jurama. Eywa salminama. tedduɓe kawgel CHAN baɗonnogel Tanzanie Ouganda Kenya timmi hanki caggal kene nanga lewru ko kawdire ɗe puɗɗi eɗen mbawi wiide Maroc noon heeɓi woni saabu nawi desewal ngal ko kañum hawi Madagascar loggi ɗum tati ɗiɗi kawdiral ngal hanki eɗen mbawi wiide welino jirwino. Arouna ala wona pettere kamɓe ɓurno darade arɓe hen ɓe foof boto sikki ɓuuri tampinde ɓe pette ɓe dañi hen nde foof honde ɓe kawre Sénégal wonti hoyma petta kawande équipe mabɓe heeɓi dow kawgal e dow Sénégal boto sikki tan noon ko gartugol saabu aɗa andi hade Sénégal gagnade ɗum duuɓi ɗiɗi caggal Maroc reggodirino laabi ɗiɗi na ƴetta hikkane ɓe garti ɓe garano nde waɗa ɓole laabi tati ɓe nawo nde Sénégal hawta nde ɓe garano saabu Algérie waɗano hakkude mabɓe welano ɗum ñani hen an kay waɗi ko ɗum waɗi Sénégal ko ɓe garano ko takno ɗum ƴettude wadde kamɓe ɓuuri darade dal fof kono ham hikka weeprane mabɓe ɗon fof boto sikki Sénégal no wano folde ɓe a haali haala Sénégal rewino lawol pottal rewino lawol so fettugol ngol rewino lawol ñade ɓe kawre Sénégal nde e mbano folede kono aɗa andi tan joni Afrique joni heewi hen wona e nder teneji he ko ñawote wona mamin gartu e nden toɓere kono daroɗen taw e hakkude mabɓe timmode nde hakkude Madagascar Maroc mbiɗa ko Sénégal ɓuuri tampindeɓe kono Madagascar hikkane arde e doole e duuɓi cakkitiɗi ɗi eɗen mbawi wiide saabu e kawgel cakkitingel ngel ɓe jeehino ha ɓe keeɓi darde tataɓere sumi fuujaki ɓe keeɓi médaille de bronze ngol kadi ɓe keeɓi des médaille d'argent woni kalis hollira darde mabɓe tan wonde wondoɓe tolni hen e hoɓe liggoto ko résultat mabɓe tan ari aɗa andi sa ƴetti équipe Madagascar o heno Soudani fettoɓe en heewɓe ne jaltinama e équipe mabɓe ɓe goni baddo jouer CHAN o tawtoyte hoye équipe mabɓe mawɗo genna walla e mabɓe kamɓe Soudan han noon wayno Ouganda en noon mbayi équipe aji goddi bane Zambie en ne heewi wonɓe e nder équipe aji CHAN ɗi équipe aji local ɗi ga tawtu ɗumen haade équipe mawɗo Yoro an hol yiyandema hen mate Maroc yiyandema handani e nawde desewal ngal hikka Maroc holliri kala ko woni football e nder Afrique kamɓe mbawi ɓaade sa daari équipe aji mawɓe ɗi mawɗi RS Berkane a yino waɗi hikka Ligue des champions hay ƴettuɗo ɓurɗo nannude loggude e CHAN oɗo ko toon fettata o loggi ko wonata loggi jeegom sa daari équipe aji mabɓe goɗɗi ɗi Wydad Athletic Club de Casablanca ɗum hollirta ko kamɓe fukki kelngel makko duuɓi sappo e joyi ɗiɗo ɓennude ɓaade aɓe jegui gardiɗo leydi
leydi maɓɓe ndi lamɗo ne jaɓi wadde hen kalis pour wallude ɓe parce que football namdi ko kalis fuko koyngel maɓɓe kamɓe aɓe mbaɗi hen kalis aɓe elta yimɓeɓe aɓe joɓa eltoɓe mawɓe ɓe gara ɓe mballa ɓe sa wi hande eltuɗo Real Madrid elti Wydad Athletic Club de Casablanca duuɓi 6 caggal jonto chaque ɗum hollirta ko kamɓe aɓe jogui kalis aɓe jogui doole aɓe mbaɗa aɓe nana ɗum hen ɗum ɗon noon équipe aji men ɗi mbawa ɗum ewa kanko eltowo diɗɗal Maroc ngal Terik Cheick o suuti kongi caggal nde ɓe kewi kaw e dow Madagascar keɗoɗen mo garten. On a joué contre une équipe de Madagascar. Min pettidi e diɗɗal Madagascar kanduɗo e taweedi e timmode kawgel ngel hannde ko diɗɗal mawngal woni ɗo ngam hawdeɓi min bakkilima tigi min golliri hakkillantagal e bange loggoɓe ɓe emin darino kono e bange dartotoɓe ɓe diɗɗal men ngal ene heddora ko ɗum saabi min logga ɗiɗi so min battano hakkille tigi rigui e kawdiral ngal emin mbawno loggede kadi tataɓol ɗum noon mbeɗe weltono fettoɓe am ɓe gollima no feewi ɗo ɓe ndewi ɗo weeɓano tuggi Angola yettade Madagascar rewi RDC Sénégal kame Tanzanie mbawmi wiide tan komi weltima eyo ɗum woni kongi eltowo diɗɗal Maroc o manti noon fettoɓe makko wonande ɓe bakkilima kono noon o holli kadi hebde kaw e dow Madagascar weeɓano koma Maroc darti tigi rigui yoro o wi kadi ko ɓeydi weltare makko ko Maroc ɗo rewi ha yetti timmode nde heeɓi desewal o limi RDC o limi Sénégal o limi Tanzanie wonde ɓen fof Maroc rewi e dow mumen ha yetti timmode heeɓi desewal o haali gonga ɓaade match maɓɓe e Sénégal ko faw nanna ko ɗon ɓe ɓenniri Sénégal adi nannude kamɓe ɓe loggi caggal hen ɓe tampi o sa daari ni no ɓe potata so wonano ko wiyete ko gool gonannoɓe caggal nango balji ɗi Sénégal ne wanoɓe fiide ɓe tampidi no feewi ɓe Sénégal kay ɗon kam hollirta tan ko Sénégal ene ŋakkira seeɗa e banggue faw petta o ɗum tiro but soɓe jeeyi bon hakkude mabɓe holngal diɗɗal kadi ɓe pettiti mbeɗe sikki ko Soudan ɓe keeɓi darde tataɓere ɗe ɗon kam Allah walliɓe ɓe maraw diɗɗal Soudan ngal ne kañum ne wona porgal tigi rigui e banggue faw petta mi sikku ni wona ɗum ɗon wondi tan ko Sénégal e oɗo tournoi addani markoɓe hewɓe kono noon avant ɗa nannaɓe bima tampu ɓaade eɗen jogui sukaɓe worɓe dariɓe wawɓe ɓe ganduɗa soɓe ngatti ɓe goppata ɗum ɗon ni waɗi ha jettiɗen ɗo sa daari ala hay goto match mo Sénégal marque bituji ɗiɗi fof ko gotel tan misiko gotel kono noon a yawataɓe nannude gotel ɓe nanna sa ƴeewi gotol ɓe nanna woni kam Maroc nanni ɓe ho waɗi gol Sénégal o Congo nannideɓe goto ɓe mbaɗi 1-1 hakkude mabɓe waɗi gol Sénégal oni sa ƴeewi kodde caggal o kañum totta ɓurɗo wawde kawral ngal fof ɗum cigu min ko golle défenseur ɗi kanko o heeɓi saabu omo wona wiide ni o wayani no foti wade kono ɓe sikku défenseur darde mumen saabi o heeɓi koye saabu sa ƴeewi e hakkude mabɓe e Maroc kanko won ko ganduɗa omo wawno ɗum jaggude so woni no wone goal omo wawno ɗum jaggude omo wawi de goal on wawi mi yeddanimo konoɓe manki kam sa ruttima caggal ñande wiite no fuddode ɓurɗo wade nannude équipe Sénégal o ñande hen arti tawi ne barmi artiraga jeeya hen kanko o heddora tan neto goto mbawɗo nannude ɗum ɗon tampini Sénégal Dieynaba haala kartal boɗewal ngal joni Harouna ene haala muɗum kartal boɗewal yaltinama hayta haala mum ene haali ha hande ko arsigue mabɓe tan woni hen hankkadi ko caɗele VAR ɗum ko fa sabu arbitre o mbeɗa sikka ngo ƴettino pellital mo kawno mbaɗa ko VAR ne noddimo kadi woni toon ha ngal on décision ar kadi min en jiiɓi yam a wawa wadde ittude carton ha para mbaɗa faute hunde ne jiiɓi e hoorema min kam jaggum kanko o ƴettino décision moƴƴo VAR o waɗe makko pression haw sa yoro wati wona banggue règlement o wonko wayli toon seeɗa saabu min won windande ɗen jiimi ene kaala ko yowi kamɓe change ɗum de aɗandi enen ni en mbiyat sa ɗoyni défenseur cakkitiɗo sa waɗi ɗumen ko kartal woɗewal ɗum noon ne wawi wonde ne wawi wasde wonde mais e action oɗon
ko waɗi ko kartal woɗewal par ce que sénégalais o jogui bal nen markoya sa haɗi ɗum nannoyde mi hollete duuɓi ɗiɗi caggal action baɗo no heeɓi hakkinde PSG e Barça no Barcola ɓenni défenseur Barcelone ko no memirimo ni ko gotum e par ce que o memimo koye ko caggal o memimo koye wona hoƴƴudu ni mais misi koye keeci arbitre hokkimo carton rouge ko ɗum ɗon sa daari sa fawi action ji ɗi koɗi gooti o foti yaltude o fotani continuer ɓuri ni sam o ko duñƴamo ha beeri addude haala ka min mboɗa yanna sanno ala wona jingude ay o ko duñimo ay o wonno koye nannoyde so wayi noon ho wanno taw ko défenseur sénégal waɗi ɗum nde arbitre o tottiri kartal boɗewal ngal var witamo artu ittu wadde ɓe gonno ko hoɓe heedɓe tan hoɓe heedɓe banggue wona e sénégal tan noon sa ƴeewi e tournoi he foof ne heewi décision ji premier match Maroc waɗi fetti o gagnaki o wanno match nul te hoɓe ponnoɓe hawede kono arbitre o jaggi hen aɗandi ko goyanɓene basket o ko ɗum are football aɗandi ko woni gonga woni ko goyanɓene basket o ɗum are football ardiɓe banggue café banggue football ɓe kañumen leyɗele jeeyade keewi wallitede ɗum noon wona lawol yimɓe poti aɗandi haruna hande kaf jogui ɗum fawi hen koyngal mum jungo ko Maroc wala koy becce kaf tan yaɓɓi ay mi haalanma ko duuɓi ɗiɗi caggal ni koɓe mbino koɓe jino kamɓe ɓe pettoyta Algérie kala baɗɗo ɗum goɗɗo mo wona Maroc ayoɓe duuɓi nayyi ayoɓe duuɓi règlement o wi duuɓi nayyi jopteɗa mais ɗiɗo kamɓe gol watti laabi ɗiɗi mban noon 2015 kamɓe mbaɗa organisé nde Guinée wawa wadde nde ɓe jeehi ha nder ɓe jalti ɓe mbi ɓe jeeya hen hitande rewde hen ɓe goppaɓe gaari ɓe jeeya fair play wona yo règlement waɗa respecté tan aɗandi noon min Aissata min suɓeɗa haala football mi jingata suɓeɗa haala football ala mi jingani on jingani e moƴƴi mamin keptoɓe goɗɗe kadi jewtiden hen ma heɗotoɓe ɓe ma las tawi kon jingo walla on jingani eyo e banggue yuɓɓingol CHAN o hikka ngol woni aranol leyɗe tati ene pewje ɗum ene jaɓɓo ɗum Tanzanie Ouganda Kenya mataw ko heblude kadi kawgel kangel wadde hitande ujunaji 2027 koye ɗe leyɗe ha hande jaɓɓoto ɗum min kam e yiyannam ko jimi ko fewjugol ngol yuɓɓingol ngol rewi lawol onon e mate ko ɗum teski ɗon minde ko jimi ko rewi lawol ay to banggue organisation fof yani caɗele haati to banggue kisale fof heddi ko noon ko wonen ganduɗa stade uji ne ngakkuno yimɓe no fottirni ɗum ɗon tan woni ko manqueno ɗum koɓe jalti jaggumi tiroɓe e Paris no ɓadima parde stade uji men ɓuuri moƴƴude terrain ji gazon ɓuuri moƴƴude banggue sécurité ɓuuri aade kono Kenya ham holliri wonde parani kaf waɗi kafe hoore mo windiɓe lettere ne wiyaɓe yoɓe ƴewto koye mabɓe laabi ɗiɗi ɗum noon hollirta ko kamɓe parani kaña ham terrain ji moƴƴani sa yi gazon mabɓe o moƴƴani stade uji mabɓe ɗi moƴƴani kono noon banggue sécurité yimɓeɓe ne natirta e stade he ni wonde kaf windi hayne wiya ñande petrol waɗi yimɓe autoji ne goppe ne gara ha jetto e damal stade te ɗum yimɓe poti rewde autoji ne gadde ha toon kamɓe hamɓe parani eyo tedduɓe ɓe kañumen ne gaddi jiyanɗe mumen e toɓɓere nde keɗoɗen ɓe garten ko Aliou Diallo ɗo e Paris la France victoire kadi CHAN hakkunde Maroc e Madagascar ɗum waɗani men surprise saabu Maroc o yiɗi wadde hen porte jiɗo kuɓɓeri donc hunde nde wona hestere Maroc ki Madagascar noon wona équipe togoto donc yimɓe ɓe ne joguino hen wonde ma Madagascar mataw ma elmin Maroc kono min kam mbiɗa jottinoki nden Maroc koko nawata coupe e min gattanke final hanki CHAN o e Maroc Madagascar waɗi félicitation Maroc e waɗi foof et puis kadi waɗi kadi félicitation Madagascar hay goto maɓɓe sikkande ɓe eɓe jettoɗo kamɓe match o mosi 3-2 CHAN o kadi rewi lawol to banggal Ligue des Champions hakkunde Paris Saint-Germain e FC Barcelone eɗen gandi ko match tiɗi gonata ɗon e jejjita kadi équipe men woni Real de Madrid contre Liverpool ko wona match beeɓoje inchallah Real de Madrid kam koye top hande woni eyo on woni Aliou Diallo weltanama kanko e Oumar Bassou ɓe naati e toɓɓere nde min fayi nde ɗum woni kabaru urƴe baɗaɗo e banggue Ligue des Champions diɗɗe pottoje ene wayno noon o holliti ni affiche aji ɗi ganduɗa woni kawodire ɗi ganduɗa ene pada sanne hakkude Real Liverpool hakkude PSG Barça hakkude Arsenal Bayern diɗɗe capanɗe 6 e 7 kawodire kewɗe ɗo
ɗo kay ndaroɓe bal ene jogori weltade eɓe keppi onon holno jiruɗon ba urƴe holko woni affiche aji walla mbiyen kawodire ɗe ɓurɗon fadde e ɗum caggal urƴe ba ewa Yoro min cikkumi hande sa ndaari ƴettunoɗo Rayo Rawane woni Paris Saint-Germain ko ɓe foti futtude ɗe weɓata sa heɓi Bayern a heɓi Barcelone aɗa andi ɓe pottidino rawande ko Paris Saint-Germain watnomo éliminé Bayern ɓe potti rawane ko Bayern finomo goto e haydara a heɓi Tottenham mo ganduɗa kono revanche ni wonat wonat revanche wonata match uji beɓɗi mi sikku no rawane wano ni e Paris noon wata hikka e makko ma wot ponji kewɗi ɗi ganduɗa mo pertu ɗum ɓaade sa yehi Barcelone sa renaki a fiyete sa yehi Bayern sa renaki a fiyete ne wodi match ji ɗi ganduɗa ɓe gagnota ko ɗum eyo Aruna anne holo yandema hen mboɗo jaggi kamɓe ko muusiɓe dañi kono noon no lelorini tirage o no lelori équipe aji mawɗiɗi fof kawritta ni kamɓe fof kawrata sa yi hande Paris na hawra e Barça walla Bayern e Chelsea en na kawra ɗum fof hollirto wonde tirage o groupe aji ne mbawi hewde ni ala hen jogordo dañde he weebi ɗum ay Manchester City dañta he weebi ɗum no waɗi noon hulande wonde mawɓe ɓe saabu won hen ɓe parani adano adi ho phase première partie o mo biyeteno partie gardiniɗo hatto septembre ɗo ha octobre novembre en mawde pewɓe ganda parani taw banggue équipe aji timminani effectif aji ma joueur ji comme Paris hande ho tampi poftaki ne mbawi noon pied walla jogori kono so ari e phase battidiɗo de o hen o à partir de janvier février en han nden équipe aji ɗi no tafirani han bete nden ɓe para ɓe tolnoɗo poti tolnade ɓe keɓa koɓe poti heɓde ɗum noon mawɓe ɓe foof mboɗo miiji tan sade ha nogas nayi pennata maɓe pennu woni noon hikka yidde jeeyede e jeetati ardiɓe sabu ma ustane tampere ma ustane tampere ha gayni tirage o joni maw jeeyaɓe jeetatoɓe hikka hadi ɓeydanama godduma rawani wiyano kamɓe tan mbatta recevoir 8e de finale hikka wiyama hadi ɓe mbaɗa recevoir deuxième match retour o quart de finale sa jeeyama e 8e quart foof ɓe ɓeydanama heewi te bange kalis adi waɗi hen solo goto gonɗo hen ne woni ko ganduɗa mbeɗe ɓeyde ɗum hen seeɗa ko Aruna wi ko woni ko équipe aji mawɗi ɗi hande hay goto e mabɓe moƴƴani e mabɓe ɓe jaa ha janvier décembre taw ɓe jaltani ɓaade sa daari hakkude décembre e janvier équipe baɗo no Liverpool pettowo mabɓe ɓurɗo mawnude arat coupe d'Afrique sa daari Paris Saint-Germain Achraf Hakimi arat coupe d'Afrique mari rawane kamɓe PSG kañum ata yaltino e adiɓe ɓe yaltano kañum ƴetti yaltano mais hikka mam hikka aɗa andi rawane match mabɓe janvier hakkude Man City nden ɓe jaltano février nden ɓe jaltano mais hikka soɓe mbaɗi nonu maɓe pettu match uji ɗi ganduɗa o Maroc mo jimi ne jogui doole coupe d'Afrique mum ko leydi mum maɓe jooɗo lewru ɓe jeyata Achraf Hakimi te Achraf Hakimi ne moƴƴi équipe o Liverpool yiyata équipe joueur baɗo no Mo Salah équipe aji ne woodi mawɗi hande sa endari Monaco Lamine Camara ɓe jeyata ɗum ne woodi équipe aji ɗi ganduɗa ɓe jogui fettoɓe ganduɗa garat Tottenham yiyata Pape Matar ne heewi Nigéria naɓe Sénégal naɓe en fettonoɓe Afrique ɓe foof ma ayita Bayern yita Jackson hay tiyade Jackson yiyata Bayern Jackson yiyata Bayern on kay orro ndaw ko mus waktu o nana tonga wini ko min keddorata ko silmaji jeegom mamin gara nden toɓɓere saabu Jackson ko waɗa ko ne muusi orro muusi Sénégal naɓe foof noon hay jingganoɓe mi anda Bayern walla Chelsea goɗɗum a inni Liverpool joni kawdiral belgal toon to Premier League jeenabo mataw en jahat tan e championnat ji ɗi toon to Europe no yawiri mata eɗen mbawa artude haala
al Nicolas no mbiɗa ni ko Liverpool puɗɗorten kam ko noon e pottal musgal o fooli Arsenal bal goto e ndiga oɗon saaha noon Manchester City kañum kam koko foolak Brighton foolimo baluji 2 e gotel hanki kadi pottitti goɗɗe mbaɗi Manchester United heeɓi polgo mum gaddigo e championnat o caggal ɗo heeɓi baluji 3 Burnley heeɓi baluji 2 Chelsea kañum fooli Fulham 2 e ndiga Tottenham kamne koko foola Bournemouth foolimo bal goto e ndiga Aissatou eyo e banggue liga o mbeɗa andi ko to Espagne paɗen Barça ene hani hawdirde ɗo e seeɗe e Rayo Vallecano noon wonata ko 19h30 waktu sappo jeenayi periode ma capantati on ɗo ko addi ɗum noon Real Madrid kanko fooli hanki Mallorca baluji 2 e gotel Alaves kanko Atletico ɓe mbaddi ko gotel e gotel hakkude mabɓe Aissatou eyo liga walla mbiyan ligue 1 yo to France ligue puɗɗoɗon ko Lille c'est a puɗɗotoɗa ko Lille ari fi Lorient PSG Toulouse Lille ngal ɓuuri muusi 7 e gotel o fooli Lorient ngal ari PSG kanko 6 e 3 o fi Toulouse hande noon 18h45 Marseille ma fotte Lyon paden ngal ɗon pottal ƴeewen Marseille sama Olympico iyo Chelsea Bayern hankadi ko hakkude Chelsea Bayern haalete neɗɗo ƴetti laano muɗum weeyi ha Bayern o foti wadde ɗum ɗo visite médical muɗum heɓani hay wadde wiye yo artu sabu ɗa diɗɗal ngal ene ŋakkira pettowo goto keɓɗo ewa ɗum ne muusi aɗa andi tubako andi ko kayit e kayit kanko wondi e Chelsea ha 2033 ɗo ha 2033 woni contrat ɓe mbino ɓe luɓatmo a yoɓat million-ngaji 17 euro ɓe luɓma a ƴetti laana Delap gañima ɓe noddi yimɓe mi min natti luɓde an sa aɗa jogui vélo ma aɗa jogino vélo goɗɗo walla auto ni mbiyen aɗa jogui autoji ɗiɗi mbiya armi luɓma autom a yalti galle ma auto pani mbiya hey artiranam auto ma artirat ɗum hande no jogori fettirde no jogori wonde to Chelsea to ma ɗum in ma wel hakkude mabɓe welta kono so tawi footballeur professionnel aɗa woni professionnel ko gonga e woni gonga ha professionnel so ko wayni waɗi arti tan continue aɗa ani rawane siftoro Trent Alexander-Arnold ho fonno yaade Real yahani hitande o continue Liverpool taw yehino ha wiya hankadi o yaha ɓe kayit Real wi woppu ha contrat maga sa ngara o yehi lawol makko ɓe joɓa haydara kono hitande fof fetti ho fonno wadde fof waɗi wonni lawol ɗum wona question a yehi walla yahani hande Bayern signinantamo saade Chelsea wi noon luɓaɓe ɓe joɓa ɗum kalis so hitande gasi saison gasi ɓe cotta ɓe nandirani o yehi ha nder ha o yettima ɓe ay directeur sportif Bayern haali wi wonde hankadi heddi tan yo rutto kañumen ham ƴettatamo sabu ɓe mbawa signinande ɗum noon yo rutto wo watta hakkille makko nde Chelsea jeemo wo woppa haalaji yimɓe ndewi ɗi wono professionnel o fet Sénégal ɓe kalata eɓe jiiɗi haalde hoɓe gandana koɓe mbiyatamo yo jotton walla yo faaga ho wona nafoore makko Chelsea wonno e riwdemo ni e kono Chelsea ho soodi goɗɗo yo lomtomo on ari holliri hoore mum wallahi on kay ko dari den holliri hoore mum kanko yi rawan yimɓe fof kutimama do sabu ne ho waɗanno hay sine hen Sénégal en jiiɗimo hatta wonde won gueɗe waɗanno équipe professionnel ala hen place ay so yehi Bayern so yorono yawiri tan waktu mbimi ko kaldowo e makko woni Jomansi Camara woni wallatama o wiide wi avion so ummima ruttata ko caggal sa ruttaki caggal ma yetta wadde marche arrière ande ko go wa wadde marche arrière so juurima juuta hay rutto après fata to wadde jidda wiide ko yo on haalal mo goga on tardinta mo tuba ko kayit andi kayit woni hen ka a wawa yaade a ruttoto joni saɗa wela a ruttoto sa wela ka ruttoto gasi sa wela ka ruttoto min tedduɓe min potno haalde haala kawdiri éliminatoire coupe du monde kawgel manguel adunaru hitande ujunaji 2026 kono waktu o noon koko ɗeɗi min keɓata haalde ɗum min mbi fettoɓe ɓe walla eltoɓe ɓe peññini doggol fetiyanke noddaɓe kono mamin gartu hen tan e jewte men paaɗe
ɗo joni mataw won kadi ko jagorgal Sénégal o ko giɗi suuti sa anda ko kalata heewa ko deƴƴuɗa demgal nen la fewande o wi ko yoɓe gartir kan kadi contrat o kadi ko yoɓe tawe waɗi hen ko foti wadde nana woni Sénégal ho ardinana e nder sport mum neɗɗo mo ganda anda woni sport konngol mom cakkitigol holko ɓurɗon teskade no yawiri sa anda ko kalata heewa ko deƴƴuɗa yo jeenama min ko rouge hakkude Maroc e Sénégal o an yoro haydara mi jaggita on jarama tedduɓe yewtere nde gasi ha laaɓi min jetti on heɗugol mon lobbol min jetti hoɓɓe men min jetti kadi heɗɓe karallagal ngal dokkama aadi noon aletta arore e toɓɓe goɗɗe on jarama